Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe Fulɓe, on calminaama, moni kala innde mum e yettude mum. Ɗum noon, eɗen njokka golle no keewɗen waɗde ni, liggotonɗen koye Microsoft Excel 2010. Vidéo ɓennuɗo o, en kaalino kala ko faati e duplication. Donc, mi holli mon holno mbaawirton waɗirde duplication so ɗon kuutoro ngol ɗo gollirgal. Donc, hannde noon, rogere men nde fayata koye mise en forme. Mi hollu mon holno mbaawirton waɗde mise en forme d'un tableau en Excel. Donc, mise en forme tableau en Excel ko huunde wonde faayiida, parce que Excel fof basi koye tableau. Donc, waɗde ɗum, faamde ɗum ko huunde mawnde no feewi. Donc, voilà, eɗen puɗɗo. Donc, ngudden ngol ɗo ɗerewol. Et puis, ngudditen feuille men Excel o. Donc, voilà. Donc, eɗen jogii oɗo feuille no njiiroton ni. Ko ɗum ɗo woni, ɗo woni to liggorɗen ɗo. Bon, wadde mi artira ɗum seeɗa. Mi mawnina ɗum, voilà. Donc, hannde exemple dokketen pour waɗde mise en forme, en essayat waɗde, en essayat fewnude no wiyeteno en tableau, tableau de bord, ko wiyetee tableau de bord ko. Par exemple, dokken yeru tan, ko neɗɗo ene jogii, commerçant jogiiɗo appartement ji. Omo jogii appartement ji noon, appartement ji ɗi ko luwateeɗi. Omo luwa ɗum chaque mois, lewru fof, omo luwa appartement ji ɗi. Donc, ƴeewen ko foti no hitaande. Omo yiɗi anndude activité makko o, holno yaari, hol appartement ɓurɗo waɗde rentable. Omo yiɗi anndude chiffre d'affaires makko, omo yiɗi anndude kadi appartement ɓurɗo wonde moins rentable. Kadi omo waawa calculer la moyenne, kadi o waawa calculer le maximum, le max parmi les appartements et le minimum. Donc, ko waɗi eɗen utiliser minimum et le maximum en, ɗum ko pour hollude mon tan fonction, ko holno mbaawirton huutoraade fonction ŋaaji Excel. Donc, vidéo o noon, mbaɗten ɗum tan ko pecce ɗiɗi, parce que en mbaawaa waɗde ɗum ɗo fof vidéo gooto, eɗen mbaawi waɗde ɗum pecce ɗiɗi haa pecce tati. Donc, hannde noon, njiyen mise en forme o mo ngaɗotoɗen waɗde o. Donc, eɗen mbaawi fuɗɗoraade waɗde mois ji ɗi. Par exemple, eɗen njogii ko wayno, eɗen njogii ko wayni, walla ɓeyden ɗum, mbaɗen ɗum dow ni. Donc, eɗen njogii ɗo, mbaɗen ɗo jooni mois de janvier. Jooni, so en tappi ɗo mois de janvier o, ɓaade enen cokluɗen tan noon ko waɗde mois de janvier haa mois de décembre. Eɗen mbaawa, eɗen anndi comme no njiirunoɗen vidéo ɓennuɗo o, on kadi eɗen mbaawa duplication, on mbaɗa dupliquer tan. Mbaɗen ɗum jooni dupliquer haa décembre. On njii. Ɗo jooni eɗen njogii mois ji ɗi, gila janvier haa décembre. Donc, oɗo bannge noon ko appartement ji ɗi mbaɗten ɗo. Donc, mbiyen ɗo ko appartement 1. Donc, en mbaɗi ni appartement 1, kadi cokluɗen ko appartement 1, njehen ɗum ko haa appartement mo njiɗɗen haadde o. Donc, mbaɗen tan yeru ko omo jogii appartement ji, bon, poɗɗi ni. Voilà, eɗen jogii appartement ji poɗɗi ni. Appartement ji 16. Ok, 16 appartement. Ok. Donc, on njii ɗo jooni waɗi débordé oɗo colonne, parce que oɗon nganndi déjà e Excel ɗum ɗo ko colonne, ɗum ko colonne. On njii appartement tam colonne binnduɗen appartement ji ɗi, binndi ɗi njawti colonne o. Pour noon ɓeydude colonne, njaajeendi colonne o, on ngarat haa ɗo, ɗo to mbaɗmi curseur o tan, mbaɗon cliquer, mbaɗon maintenir, tan njaañon ɗum seeɗa, puuson bannge ñaamo. On njii ɗo jooni en ɓeydi njaajeendi, en ɓeydi njaajeendi ɗum ɗo ɗum wiyeteno colonne o, colonne baɗɗo appartement ji o. Donc ni, ɗo kadi so tawi en njiɗi waɗde sélectionner, so tawi en njiɗi waɗde sélectionner mois ji ɗi, on mbaɗat sélectionner mois gadano o janvier, après appuyon, ñoƴƴon touche biyeteeɗo shift o, ngaron haa décembre ɗo, cliquon. On njii ɗo jooni o waɗani mon sélectionner oɗo ligne fof. So tawi on mbaɗi sélectionner ligne, kadi hen kadi ni, en mbaɗatno keewɗen waɗde ni tan, eɗen mbaawi waɗde hen ko mbeleɗen kala. Eɗen mbaawi jooni waɗde hen couleur. Jooni ƴeewee tan mi waɗa hen oɗo couleur. No couleur yooɗani. Bon, Bleu oɗo. Eyyi, mi waɗa hen oɗo, min on yooɗimi. Kadi, to jiiɗon ɗo joni, eɗen mbawi kadi ƴeftude oɗo appartement kadi, oɗo banggue appartement ji ɗi kadi, mbaɗen sélectionné premier appartement o, appuyen sur shift, garen ha e dernier, mbaɗen appuyé, wona en sélectionné appartement ji ɗi kala. Ɗo kadi eɗen mbawi wadde hen appliqué kadi, no jiɗirɗen, couleur mo jiɗɗen. Na jafoɗon noon batti couleur uji to mi wona neɗɗo porɗo hen no fewi. Ok, non, non, o yoɗan no fewi. Oh, mataw ko oto mbatten hen. Oy, mbaɗen o. Voilà, ɗum noon, en mbaɗi premier, mbaɗi ligne baɗɗo mo wajo, en mbaɗi ligne appartement jo. On jii ɗo joni no jurɗen ni. Eɗen cohla kadi goɗɗum. Ɗon mbaɗen oɗo joni. Oɗo colonne en o, pannen ɗum seeɗa. Pourquoi pannen ɗum? Parce que eɗen jiiɗi wadde ɗo kadi tableau goɗɗo. Ɗo woni ko mbatten total. Total, par exemple, ko, loi ɗo pendant 12 mois. Et puis, ɗo eɗen mbawi wadde hen moyenne. Sen calcule moyenne mum. Moyenne. Ɗo joni eɗen mbawi wadde ɗo, max, le min, walla le maximum. Maximum. Et puis, ɗo eɗen mbawi wadde hen minimum. Minimum. Voilà. Teddi ɗo eɗen mbawi wadde hen pourcentage chiffre d'affaires o. Voilà. Ɗo joni dernier o eɗen mbawi wadde, mbiyen, ƴeewen appartement, appartement, mi windi ɗo majuscule, minuscule, majuscule. Mbaɗen ɗum minuscule. Appartement le plus rentable. Le plus rentable. Appartement ɓurɗo wadde rentable. Rentable. Voilà. Bon, simplement eɗen mbawi wadde appartement le moins rentable, mais kaɗen ɗo tan. Donc, ɗo joni, bon, min jimmi ko change en couleur, oɗo tableau. Ayi, kono bannoɗen ni tan, en garat ha ɗo joni mbaɗon sélectionné ɗo. Kadi mbaɗen hen appliqué, couleur mo beeleɗen. Ɗo joni eɗen mbawi wadde hen couleur boɗejo ni. Walla boɗejo oɗo ni. Eɗen mbawi wadde oɗo couleur. Donc, voilà. Donc, no jiruɗen ni tan. Ɗo joni en mbaɗi tableau men. En mbaɗi tableau men, mais so ƴewton ɗo joni, so tawi en imprimi oɗo feuille, so tawi en imprimi oɗo feuille, holko dañaten? Ƴeewen, mi waɗa ɗo, mbatton ko fichier, garon ha imprimer, mbaɗon hen cliquer. Donc, o hokka mon format, avant l'impression. Woni so tawi on imprimi joni tan feuille o no woniri ni, ko ni wayata. Ɗum noon firti ko o hokkata men ko binduɗen e feuille men ko fof. Et puis kadi en jiira ɗo kadi tableau o. En jiira cellule aji ɗi, parce que Excel kañum, il faut ma mbaɗa préciser wonde aɗa yiɗi yaltinde cellule aji ɗi. Ɗum ɗon kadi min mi hollu mon holno mbawirton wadde ɗum. Ɗum noon eɗen jogui golle. Donc garten to gonnoɗen ɗo, cliquen sur accueil. Ɗo joni so tawi on ƴeewi joni ɗo joni, cellule aji ɗi joni ene mawni. Eɗen mbawi ustude cellule aji ɗi, donc en mbaɗat, si on mbaɗat, sélectionner colonne o, tan mbaɗon ni. Hay ɗo joni garon ha M, ha colonne M o. Ɗo nan kadi firti ke en mbaɗi sélectionner ɗiɗo colonne aji fof. Joni so tawi on gussi, mi holli mo joni joni holno ustirte colonne. So tawi on gussi colonne tan, ko gustuɗon ko ƴeewe, waɗat appliqué e ɗum ɗoji ɗi fof. No wiyatno, waɗat appliqué e colonne aji ɗi fof. Ɗum ɗon ɓuri foftinde e wiide ene yajna colonne par colonne. Anani ɗum ɗon kadi non seulement en mbawa fondude ɗum, en wodat colonne aji ɓurɗi mawnude e goɗɗi ɗi, kadi en dañata résultat no jiɗirɗen ni. Eyyi. Donc, kono ƴeewe joni ɗo joni, ɗo. E oɗo ɗum ɗo, eɗen mbawi wadde kadi la même chose. Ɗo joni eɗen mbawi wadde ha ɗo, ha colonne I o, et puis, usten ɗum seeɗa. Eyi, joni usten. Kono mi anda so tawi, mi anda holno, so tawi on mbaɗi remarqué, ɗo joni, e colonne men oɗo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, e colonne men T o, en mbaɗi débordé ligne. Donc, pour wadde retour à la ligne, pour wadde retour à la ligne, ko ɗo garoton, ƴeewe. Ene waɗi to wiyete alignement ɗo, c'est-à-dire on mbaɗa ɗe cliquer sur alignement oɗo. Voilà, on mbaɗat ɗo cliquer, mi annda pourquoi o leela arde. Après on jii ɗo eɗen jogii contrôle de texte. Renvoyer à la ligne automatiquement. Oɗon mbaawi waɗde ɗum coché. Renvoyer à la ligne automatiquement, mbaɗon ni. Anani ɗo jooni. Walla mami sélection. Voilà. Jooni ƴeewen waɗde ni. Ah bon, ok. Ko cocha ɗo. Ok. Donc ɗo jooni, ƴeewe jooni so tawi mi waɗi ni, mi yaani ɗo seeɗa. Ah non, mi arta to ngonnomi ɗo. Au côté, voilà. Serigne Théo. Mi waɗa ni, mi ara renvoyer à la ligne automatiquement, mi waɗa ni. Voilà, on jii ɗo jooni, o waɗira, on mbaɗat sélectionner cellule o, et puis mbaɗon cliquer sur renvoyer à la ligne automatiquement. On jii ɗo jooni, o waɗi renvoyer à la ligne automatiquement e cellule o. Mais holno on mbaɗi remarqué ko bindi men ɗi fof, ɗi ngoni ɗi payi les. Hay jooni ɗi ngonani hakkunde cellule o. Ɗi on jii, kanji fof ɗi tellima les. Pour ɗum, ene weeɓi. On mbaɗat sélectionner ligne uji ɗi fof, ƴeewe. Oɗon jogii mise en forme ɗum ɗo. Hay ɗiɗo en ngala ɗum e Word, mais eɗen jogii ɗiɗo. Ɗiɗo en jogii ɗum e Word. Ɗo firti njimmi ko ɗo jooni, ɗo oɗo baɗɗo sélectionné o firti njiɗɗen ko bindi ɗi yo ngon les no woniri ɗo ni on jii ɗo. Ɗo to mbami curseur ɗo bindi ɗi payi les. Tawi njiɗɗon ko bindi ɗi yo ngon dow, par exemple ɗo to mbami circuit bindi ɗi paya dow. Tawi noon njiɗɗon bindi ɗi yo ngon hakkunde ko ɗo. On jii ɗo jooni ɗi ngari hakkunde cellule o. Kanji fof ɗi ngoni hakkunde cellule o. Nani ɗiɗo ko ɗum ɗon nafata. En njiyano ɗum. Jooni eɗen mbaawi kadi waylude mbaadi ɗiɗo bindi. Bon, en gaccat ɗum kam 11 tan, ala problème. Mais njimmi ko ɗo jooni oɗon nganndi kanji fof ɗi ngoni ko centre, ko ɗi aligné. Non, non. Jooni njimmi ko waɗde ɗi comme oblique ni, comme oblique. C'est-à-dire, mi fala ɗi. Eyi, mi fala ɗi. Ƴeewe jooni, mi waɗat ni tan. Mi clique e ɗo to winda AB ɗo, non ɗo, ɗum ɗo, to winda AB ɗo. Après, mbaɗon cliquer rotation dans le sens inverse. Ay, mbaɗon hen cliquer, on jii ɗo jooni, enen en paliɗi. Pourquoi eɗen palaɗi? Ko pour kadi ha mbawen dañde espace no feewi, pour ha mbawen dañde espace. Firti ɗo jooni so tawi en mbaɗi sélectionné jooni ha ɗo tan, ƴeewe jooni kaɗen ɗo, ha to M ɗo. Jooni sen usti, eɗen mbawi ustude, ƴeewe. Ƴeewe ɗo jooni en gusti, mawni ɓurti ko gustuɗen ko heewi no feewi, mais eɗen mbawi kam ustude, on jii jooni mi usti. Ɗo jooni en dañi kadi temps seeɗa, en dañi espace, en gañima espace seeɗa. Ay ɗo jooni ɓurti, eɗen mbawi kadi ustude. Ni, oɗon mbawi ustude tan no jiɗirɗon, no jiɗirɗon. Ɗo jooni eɗen mbawi waɗde ɗum ni. On jii ɗo jooni ɗo ɓuri ni, en dañi espace seeɗa. Eɗen mbawi waɗde noon kadi pour ɗiɗo, pour colonne T o. Ɗo jooni, on mbaɗen ni tan, guston ɗo jooni. Ha ɗo, on jii ɗo jooni ustima. Mais il faut ma ngaren hedde colonne T o, mbaɗen ɗum ni seeɗa. Parce que on omo heewi ɗum ɗo, no wiyatno. Voilà, on jii. Ɗo jooni en ɓeyda mo seeɗa ni. Voilà. Ɗo jooni, ni ɓuri wonde visible seeɗa. Min noon cikkumi tan oɗo couleur yo waɗa no feewi. Eɗen mbawi accude oɗo couleur wona couleur jooɗɗo no feewi. Donc mbatten ɗum tan comme no bleu ni, oɗo. Kanjum fof mbaɗen couleur goto. Kono ɗum tan. Eyi, nden ɓurata yodde, cikkumi. Voilà, kanjum fof tan mbaɗen ɗi ni. Voilà, ɗo jooni, jooni o ko M. O jooni eɗen mbawi ɓeydude ɗo seeɗa. Eyi, histoire ha N o yalta. Voilà, N o fayi bannge mum. Voilà. Donc maintenant en dañi oɗo mise en forme. Jooni, holno mbawirten applique de tableau o? Ƴeewe jooni pour minen jooni, en goɗen jooni ko M. Ɗo jooni ko M. En mbaɗat sélectionné oɗo cellule vide. So en mbaɗi sélectionné oɗo cellule vide, en mbaɗon appuyer sur shift. Oɗon nganndi ɗo ko M gonɗen. Donc jeen ha M35, M35 woni ɗo, ɗum ɗo. Ɗo woni M35 ɗo. On mbaɗi ni tan firti ko on mbaɗi sélectionné, on jii, en mbaɗi sélectionné tableau men adano. So tawi on mbaɗi sélectionné tableau men adano, enen noon jiɗɗen ko waɗde heen applique de tableau o, on jii ngaron ɗo. Ɗo tan mbaɗmi curseur ɗo tan click on. Ɗo jooni ko bordure. O hokka mon hol façon bordure njiɗɗen, enen njiɗɗen ko, ay, njiɗɗen ko yaltinde karooje ɗe. Ay, ɗo jooni cellule-aji ɗi njalti. Kadi ngaron kadi haa e O o, parce que to cellule O ɗo, O o ɗum fuɗɗi, et puis njahon haa T, haa T35. T35 ko ɗo. T35 ko ɗo. Mais on ñoƴƴat, so ñoƴƴi, ñoƴƴat sur shift. On njii ɗo jooni en mbaɗi sélectionner tableau goɗɗo o. Kadi la même chose, ngaron mbaɗon ɗum appliqué. On njii ɗo jooni en dañi tableau men o sifori, ko ni sifori. Tableau men o jooni ko ni sifori, en mbaɗi mise en forme. En mbaɗi mise en forme oɗo tableau. Donc jooni hol goɗɗum ko mbaawɗen waɗde heen avant keɗen jokka golle. Mais cikkum kadi so tawi en gacciri ni har cikkaten ko tableau gooto njogiɗen. Non, non, wonaa tableau gooto yimɓe njogi. Mi ƴeewa waɗde ɗo, mi ƴeewa sélectionde ɗo, mi ƴeewa. Oɗo colonne, oɗo colonne. Voilà, eɗen mbaawi hokkude ɗo, par exemple, un séparateur, voilà, mbaɗen ɗo tan pour seerndude tableau ɗiɗi. Voilà, c'était ɗum ɗo mbaɗmi ɗum tan ko pour seerndude tableau ɗiɗi. Ngannden en tableau ji men ko oɗo tableau, calcul heen, ɗo mbatten calcul aji ɗi. Oɗo tableau ko tableau de données. Ɗo données ji ɗi mbatten ɗum chiffre uji ɗi. Mami hollu mon holno mbaawirton waɗde remplir oɗo tableau. Parce que ɗo jooni njiɗɗen ko waɗde ɗo chiffre uji, parce que no njiɗɗen waɗde ɗo ko montant mo gagnoto par mois ɗi. Mais pour winndude ɗum ni tan e winndude ɗo montant ji, bon, ɗum ça prend du temps. En mbatta ɗum. Eɗen mbaawi waɗde remplir tableau d'une manière ngannduɗaa hoore ma taw ko aléatoire. C'est-à-dire en mbiyat Excel, waɗnam remplir oɗo tableau avec ngannduɗaa des valeurs, mi hokkuma valeur uji, valeur gooto. No valeur uji ɗiɗi mbiyen njiɗmi noon, ko mbanna kam remplir oɗo tableau hakkunde valeur uji gonɗi hakkunde 100 e 200, walla valeur uji gonɗi hakkunde 1000 e 2000. So tawi jooni eɗen nganndi appartement men jooni oɗo mois de janvier o dañi hedde 1000 en. Donc eɗen mbaawi wiide waɗnam remplir oɗo tableau hakkunde 1000 haa fayi 5000. C'est-à-dire chaque mois ko au moins appartement daña 1000 walla 5000. Ɗo il va remplir valeur uji ɗi taw ko aléatoire. Donc vidéo goɗɗo ko ɗum woni ko njiyeten. Noon pour waasde dumnaade tan e oɗo vidéo, mi salmini mon, mon kala innde mum e yettoode mum, kadi mbiɗa wiya mon kadi haa sahaa goɗɗo mbaɗen continuer e waɗde remplir oɗo ɗum ɗo, oɗo tableau, kadi mbaɗen mi holla mon kadi holno mbaawirton waɗde calcul aji ɗi. Ɗum noon on njaaraama, Fulɓe, mi salmini mon. Yo on mbaltu moƴƴi.